Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e windande men hande, windande wattore jeegom Dental Dina TV nani. Numéro mon nanɗon 77 906 14 81. waɗo ballal ɓe bisimilla moɗon e balle moɗon. Bisimillah janggen. ɗum ɗo wiyete ko faajorɗo. Ay ko ɗo woni faajorɗo, aɗa haɗo so waɗi ni ha dow noon wona ƙafara. Ay ɗo ko keef laamara. wadde ɗo woni faajorɗo ko faa, ƙafara ko ƙa, keef ko ka, laamara ko la. Pamide wadde faajorɗo. Joni noon ɗo noon tuski wona ɗo no moƴƴi ɗo e ɗo. Defte goɗɗe ko wootere less ko faa toɓɓuɗo. ɓe hen noon toɓɓere nde ko dow wonata wona faa toɓɓuɗo. ɗiɗi dow wonta ƙaaf toɓɓuɗo. enen noon to men to wootere less faa toɓɓuɗo, wootere dow ƙaaf toɓɓuɗo. ɓe noon ko wootere dow faa toɓɓuɗo, ɗiɗi dow ƙaaf toɓɓuɗo. wadde paamiron noon enen noon ko oɗo jangaten. mo less o faa toɓɓuɗo so adima. hakkunde bindol ko faa toɓɓuɗo, sara bindol wiye faa jorɗo. on jangino taa jorɗo e baa jorɗo. ɗo ko faa jorɗo. ɗo kay ko faa jorɗo. ɗo ko faa mbiya toɓɓuɗo. ɗo ko faa mbiya toɓɓuɗo. ɗo ko faa mbiya jorɗo. ɗo ko faa mbiya jorɗo. wadde ala ko woodi so wona tan faa toɓɓuɗo e faa toɓɓuɗo e faa jorɗo e faa jorɗo. ɗo woni ƙaaf. ƙaaf mbiya toɓɓuɗo. ƙaaf mbiya toɓɓuɗo. ɗo woni ƙaafara. ɗo ƙaafara. so adima ƙaaf toɓɓuɗo, hakkunde bindol ƙaaf toɓɓuɗo, sara bindol ƙaafara, ala munde hay goto ƙaafara. on paami moƴƴi de. ɗo noon so adima keef, hakkunde bindol keef, sara bindol keef, ala munde hay goto keef. o noon ko laamuji ɗi ko ni mbayi. ɗo ko laam. so wayni ko laam, hakkunde bindol ko laam, ay sara bindol laamara, ala munde hay goto laamara. so wayni noon ko laami allif ndendiɗo, ko laami allif ndendinɗa, mbiya laam allif. ɗo ko laam colal. ay laamu nani nanna ɗo allif o nder ɗo wona laam colal. ko jangate e laam e hewde wotin ko laam laamara, laam allif, laam colal. wadde paamen ɗum ɗo woni faa jorɗo, ɗum ɗo woni ƙaafara, ɗum ɗo woni keef, ɗum woni laam. ɗo noon addira ko ha ganda so adima yo wayni hakkunde bindol ko yowani, sara bindol ko yowani, ala mo wondi hay goto ƴowani. wadde ɗo ko faa toɓɓuɗo, ɗo ko faa toɓɓuɗo, ɗo ko faa jorɗo, faa jorɗo. so adima yo wani, hakkunde bindol yo wani, sara bindol yo wani, ala munde hay goto yowani. wadde ɗo ko ƙaaf mbiya toɓɓuɗo, ƙaaf toɓɓuɗo, inde ko wotere. ɗo ƙaafara, ƙaafara, inde wotere. ɗo noon keef, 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 keef. so adima keef, hakkunde bindol keef, sara bindol keef, ala munde hay goto keef. on pamoji de. ɗon ko laam. so adima laam, ɗo ko laam, ɗo laamara, ɗo laamara. wadde ɗo e ɗo ko laam wiyete. ɗo e ɗo laamara. on paami on jii wiye laam laam. ay laam laam ko laam so adima, hakkunde bindol ko laam,
sara bindol noon yo wani wiya lamara alama wonde hay goto yo wani wiya lamara ɗo noon ko allif o e laamu ndendi ɗum saabi ya laam allif ay ko laami allif mbiɗa laam allif ɗo ko laam colal gasi wadde ɗum ɗo woni faajorɗo ɗum ɗo woni ɗaafara ɗum ɗo woni keef ɗum woni laamara ɗo so adima fa toɓɓuɗo hakkunde bindol fa toɓɓuɗo sara bindol fa jorɗo sara bindol so wattidima alama wonde e goto fa jorɗo ɗo ko fa jorɗo ɗo noon gaaf toɓɓuɗo so adima hakkunde bindol gaaf toɓɓuɗo ɗo gaafara ɗo gaafara ɗo ko gaaf toɓɓuɗo gaafara ɗo keef ɗo noon ɗiɗi nandi inde laam ɗo ko laam ɗo nandi inde laamara ɗo noon ko allif o e laamu ndenninɗa innira laam allif ay ko laami allif mbiɗa laam allif kala ko wayni ko laam allif ganda ko laami allif ndendina innira laam allif ɗo ko laam colal gasi windande mon jeegoɓiire haaɗiɗo Dental Dina TV nani ɗo ko yiɗɓe wallude ɓe ndewon ɗo mbaɗen balle moɗon 77 906 80 mbaɗen balle jingon duuso ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal a waɗki wawde ƴeew bawɗo ɗakkoɗa sara makko o holluma o walluma jiya lawol on jarama wassalam alhamdulillah.